bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela en wela no welirani baɗɗo men nden ko mum ha gartuɗen ɗo henna hande waddude e bandiraɓe émission men Sénégal men mbiɗen jetta on noon e golle mon pattam lame ɗe mbaɗoton nde tawno e kala e saaha oɗon mbaɗa abonné oɗon liira ɗum oɗon mbaɗa partage kadi oɗon mbaɗa commentaire kadi ko ɗum kadi woni komin paade moɗon so tawi tan waɗi ko gantiɗi e golle he gandon so longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno hen fanno hen ko reedu hewdu kala ko o woni e golle baɗeteɗe ɗe guila subaka ha mutal wona ɗum woni fandare amen ko watte ko yo few yimɓeɓe yo wel yimɓeɓe kono ene waɗa saaha noon ade wona denaɗo ene waɗa perguitte min ñagoto moon yaafuya gandon wona ɗum woni ko woni saago amen hande noon jiɗɗen yewtude e bandiraɓe koko fati e yaaha garaji ɗi transport leydi ndi e mbadi kuptidinɗi saabu ko woni to ko ɗum woni ga ko woni ga ko ɗum woni to kono en ƴettata hen lawol gotol immade Dakar faade Fouta woni ummade Dakar paya Wourossogui ɓenna paya Bakel walla tourna paya hedde Agnamiji accident ji kewɗi ene mbaɗa e laabi ɗi caɗele kewɗe ene joola e laabi ɗi ɗum ɗon noon alay saago bandiraɓe jewtide hen ko ardi pop ene wiye accident ji ene mbaɗa e laabi ɗi accident ji ene mbaɗa e laabi ɗi c'est vrai kadi kala nde waɗi accident waɗat fitina kadi accident oto hay sinno hay goto gañaki hay goto mayani waɗat fitina ni e oto o saabu mana oto o ko liggorgal ngal bonat so an soodi e soka codanaɗo foof addanma jogade ɗum ko mbaɗa ɗum liggorgal naftoroɗa nafta hen ɓesgu maɗa walla dokkuɗomo o onon ɗiɗo pop mbawon naftorade hen kono kadi sen ƴeewi ko ɓuuri ko hewde ko addata caɗele e laabi ɗi gila yimɓeɓe cuwa fokkidde gila chauffeur o suwa fokkidde gila client ɓe cuwa fokkidde gila nden tikkodiral e haare ene fuɗɗo e garage uji ɗi ko holno wayata saabu ko ɓuuri ko hewde joni ɓe mbiyatma kokko seren ɓe walla mellaga en ɓe mbiyanma ya ar law sa ari law gara aɗa addi bagage aɗa ummiɗo woddi gummiɗa ko Keur Massar gummiɗa ko Médina gummiɗa ko Tinguédji aɗa andi kala ɗo mbawɗa ummade gara soko tawi ko garage Bomarisé walla soko tawi ko garage parallèle minen hono min gonirɗo ene wiye garage oxygène sa ari ko adoto ma wadde frappé ko adoto haljinde haqqille maɗa ko adoto umminde ɓerde ma ko addi pop ko so tawi aɗa addi bagage ko facture mo mbaɗatma facture o gonon ɗon yaaha ngara joɓa bagage ceerɗo ɓe mbima minen alay saago min jomno ɗum saabu e lawol ngol gendarme ɓe ko garitta min ene jomno min ko ene heewi gustikinoɗa ha tampa donka hebde aɗana yoɓa kono aɗana yoɓa vraiment ko wasdema feere addanma yobde ɗum guilay ɗon distance fuɗɗima wonde hakkude ma e chauffeur o distance fuɗɗima wonde hakkude ma e apprenti o saabu jiyata tan komo yoorema ɓerde guilay ɗon on puɗɗima dugde waddi oɗon duga guila on cuwa wadde départ on mbaɗi départ an hankkadine aɗa sahanimo kankone kadi omo sahanma kadi neɗɗo soko tawi ene dogna so tawi tan wonko wone ɓerde muɗum so tawi tan wonmo waddi alay saago feeña e golle ɗe so dogi tan mbiyama an waɗi seesa jolnuɗa ko yimɓe kankone o jabortoma ko codmami cottumami mo mbadduno ɗon nane to garage o gona e habde e client ɓe wona hakkude client ɓe e chauffeur o distance waɗi ɗon saabu won fitina gonɗo ɗon won cekedelle gonɗe ɗon won tikkere wonde ɗon won habre wonde ɗon hankkadine kanko somo dogna o dognirta mana ko kono weldimo saabu connexion natti wonde hakkude makko e client ɓe et pourtant de wona noon foti wonde on fitina ene jeeya ko waɗata habre e chauffeur o hankkadine dognirta ɗum oto kono weldi ɗum fitina goɗɗo ene hen chauffeur ene immoɗo tawa ene manki hewde min mi heeɓi ɗum laabi limtinɗi ko wattidi tan jagolam ɗo henno Fouta komi biyaɗe yomi ar 6 heures moyen komi garɗo gila garmi oto o arani woodi ɓe tawmi ɗon woodi tawɓe kam ɗon
gila min cuwa yaade min puɗɗima haabde oto o ari heewani min jeehi Bo Marisé min goni toon haabre fuɗɗima ɓeydade min gummima ɗon min pawima e lawol yimɓe fof ne caɓɓito so tawi on gandi on ngala kiliyaneɓe woto nodde yimɓe yimɓe gona galleji mumen tan dañon kiliyaneɓe so gari nawon ɗumen aɗa andi duhu fuɗɗima hakkude mabɓe min gari hamin jetti rond point Thiès chauffeur o waɗi telli waɗi droite dari oto mum heewani alay saago fata ene jogui kiliyaneɓe wonɓe haaldi ene gummo Mbour walla ene gummo Sindia min mbimo oto aɗa wawi sa hawri e client ƴetta kono jalta garage gara ha ɗo henna daroɗa mbiya aɗa fadde kiliyaneɓe kalduɗa ɗum wona lawol kono haalullaji ɗi gona belɗi waɗi codmami cottumami min mbaɗi ɗon fodde wonde 1h18 minutes hamine e oɗon croisement fadde kiliyaneɓe kadi ni wona hay kiliyaneɓe haaldaɓe ko yo daro ɗon tan o wi omo ndeka omo fada o ƴeewa beele soko tawi woodi jahowo ari ɗon o ƴetta ɗum o hebbitira oto makko so tawi en kaltat gonga ɗum wona gonga ala fo nomin mbaɗani o wi kiliyaneɓe il faut o fada kiliyaneɓe ha gara saabu wona kanko haalda kiliyaneɓe ko Bilali min hooram noddi Bilali wi Bilali gila min mbaɗi départ Bo Marisé hamin ɗo henna e rond point Sindia walla rond point Mbour gonɗo Thiès o kiliyaneɓe maɓe kalduɗaɓe wiɓe yooɓe gara minen min dorima ko Bilali hoore mum wi min hay kiliyan goto mi haaldani ko onon gonno kiliyaneɓam min ala kiliyan gummotoɗo Mbour walla gummotoɗo Sindia walla gummotoɗo Thiès mi ala on kiliyan min ko onon tan goni kiliyaneɓam waddi chauffeur o tooñi min mbadde makko o woni ɗon ko hande welimo nde wona hande min nde foti yaade nde ko hande welimo nde o dañi ɗon kiliyan goto garɗo ene yaaha o ƴetti ɗum hankadi noon hare woni hakkude makko e amen par ce que hankadine min tikkodiri yimɓe fof tikkodiri e makko saabu ko waɗi ko imagine so oto ummima 8h Bo Marisé yettoyima Hamadi Hunare 21h tawa hande ko otoji joni ɗi wonko rewani hen lawol andi hankadine omon yaaha omo haaɓi e kiliyaneɓe makko kono wela ko noon o dognirta no wela ko noon o haalirta téléphone waddi ɗum ɗon pop ene wawi wonde cause accident ji cause goɗɗo nene hen yimnede nde ene hen jeeya ka cukalel jiɗɗa ko hebde kalis oto ko kesso seppo jolo hakkude ɗo e Fouta a foftata dawa Fouta gara jettoɗa ɗo henna midi 1h 2h waɗa saaha duttoɗa e lawol waɗa saaha gummoɗa ɗo henna jaaha jettoyɗa Fouta gimmitoɗa toon seppo jolo a foftata a ƴewtata ko oto beele ala pan puɗɗiɗo e mum ande kadi ka tampowo ka gogowo ka keyɗowo ka dafereɗo ɗum ene adda accident ji gonata koye dogde par ce que ka jiɗɗo artude wonɓe kalduɗa kiliyaneɓe mbima wat sesa mbiya he on ɓuranimi wawde dognude on ɓuranimi yidde hooram hara kadi jola ɗon waddi ɗum ɗon pop ene wawi wonde cause accident ji ɗi ha tegti noon e yidde hebde kalis nde ɗum ko cause mawɗo hen goɗɗum ɗum toon ni to ummorade to banggue Fouta to ɓe mbiyatma ko so 4h30 yoni ɓe noddete woni otoji gummotoɗi hedde caggal semme en ɓe mbima 4h ɓe mbima par hamin gara jooɗoɗa ɓe gara ɓe jetto e ma hedde 5h30 5h ɓe tugga noon guila wuuro moon so tawi ko gummotoɗe Hamadi Hunare tuggude e ndendori ha yetto Wourossogui wuuro fof maɓe nata ɗon hambi haɓe ƴetta client donc an a ummima guila 4h30 ha 7h a yettaki Wourossogui ɗum ko fitina hankadine annene a fuɗɗima tampude saabu tampere waɗi guila a yaltani Fouta a tampi a haaɓi wona an tan garon ha Wourossogui oɗon kasto chauffeur o kadi manque on de respect won hen kiliyaneɓe ene manque chauffeur o respect kono kadi ɓuuri ko hewde ko chauffeur ɓe ene manque kiliyaneɓe respect jawde kastoɗe seɗen jaa jawde kastoɗe seɗen jaa ɓe mbima minen min garema law minen min garema ko guila 5h ko an jaggi yimɓe sa jaggani yimɓe tawan hande en jettoyima daara ayi duko fuɗɗo ɗon
chauffeur kadi ene yaha kala bagage mo wirti e laawol daro wiya ene jolna kala bagage mo wirti daro wiya ene jolna ene waɗa ko weli ɗum ene dognira no weli ɗum kañum kay ko wela fo ene wawi wadde droit fo ene jogui e oto he kono client ɓe ngala hay droit goto ɗum wona lawol client yiɗata julde dokka ɗum yiɗata tarade dokka ɗum koɗo jiɗɗa darade ɗo ko ɗon daroɗɗa ɗo jiɗɗa hastade ɗo ko ɗon yimɓe kastoto ɗo jiɗɗa wottade ɗo ko ɗon yimɓeɓe gottoto ɗum ɗon pop ko combat gonɗo e nder transport uji ɗi ko hoore hamnide ɗum ɓerɗe gummoto ɓerɗe sofreɓe gummoto ɓerɗe client ɓe gummo moni fof ɓerde mum ummo aɗa dogna a dugde client ɓe ma hayso client ɓe ne jewta ga parfois cikkata ko amɓe kaldata ɗum ɗon foof ko firina addata yimɓeɓe ne poti artirde haqqillaji mumen otoji ɗi e client ɓe ko mbarodi reeni dundu kono ko dundu kadi reeni mbarodi moni foof ene jogui e goɗɗo o haaju kono kadi wona haade oto ko oto ma ko an dognata tan ko welma fof ko ɗum mbatta hen no welduma fof ko ɗum mbatta hen ala wona noon aduna wona noon yarate a wiya kala ko weeli client ɓe fof ya wat kono kala ko foti wonde ko ganduɗa ko ɗum ɗo waɗi client ɓe arrangé seɗe foti wonde wat ɗum bonam nedago ngu ene heewi e lawol ngol min mi hawri hen e laabi limtindi ayiyat neɗɗo ene jogui oto mum nanga bagage mo ganduɗa oɗo bagage sona ɗum e less sisuji woto Allah waɗa so accident waɗi bagage so fawima yimɓe fof mayat mi ƴetta hen yeeru e car goto nene daro roi Baudouin ɗo Guédiawaye ene fayi diwan Dande Maayo hamin jaaha e makko min gari ha Thiès o ƴefti ko fodde wonde tonuji ɗiɗi sakuji peinture o waɗi ɗum nder orto e less sisuji to ɗum woto Allah waɗa so accident waɗi sakuji so jani yimɓe fof mayat sa haali ɓe kolluma bonam nedago ɓe mbima saɗa wawi yiiɗi joɗɗa sa yiiɗa jaaha tawa hankkadine a ummima to gonnoɗa sinno kam guila garan sa welama telloɗa bonam nedago ene wayno hen no leydi so tawi ko gonga client ɓe ene jogo photuji ene jogo heure aji neɗɗo saɗa jolne bagage ma ka poɗɗo yobde kono ko ɓuuri ko hewde gantuji ɗi ɓuuri wawde wadde ɗum ko ɓe ganduɗa kañumen jogui uruji kadi ɓe jogo apprenti ɓe bonɓe nediji ɓe ngala needi hay dara ko kaldaton ko e koɓe mbaɗata ko wona ɗum woni ko woodi mi hawri e suka goto minen gummudi Dakar Ganguel Faye garage oxygéne ɗo o wi apprenti o paami ko Ganguel on wimo haade Ganguel jaɓata marla mawa ko 5000 chauffeur nani koɓe kalata ko mellanga ɓe nani ko kalata ko o itti 5000 o yoɓi on ari ha hunare wimo mi rewoyta mi wawa yaade Ganguel saabu paami ko wawde ɗum noon mboɗo sinno panɗa ko Barkatu en mboɗo wawi nawdema ha Barkatu kono mi wawa nawdema ha Ganguel somi ala client faaɓe Ganguel duko muɗum kadi Allah andi ɗo gasi andi ɗum ɗon foof en adda firnaji a jogonto chauffeur o guuto janggo e jaam sa ala sens goɗɗo sa joole oto he won guuto jogonɗa chauffeur o hay so wima ko salamu aleykum a yanade dow muɗum duko kadi fuɗɗo fanni client ɓe e sofreɓe ɓe mbawrani e lawol ngol mellangaɓe ɓe mbawrani e client ɓe mellangaɓe ɓe coxeur uji ngala lawol titgol e sofreɓe ɓe e kala e saaha firnaji mbaɗata kala firnaji mbaɗi accident ji mbaɗata e won hen e sofreɓe bonam nedago ko ɗon tan haaɗi ayiyat neɗɗo ene dogna koye téléphone mum woni koye WhatsApp mum woni haɗo haɗa haaɗi sa wi ɗum an woppu téléphone ma o elle ka ƴettiɗo yummum sa wi ɗum jogiri seesa elle ka ƴettiɗo yummum andi ɗum noon waɗi ɗum ko mellangaɓe ngala e mabɓe droit mellangaɓe mbawa nedeɓe saabu ko kamɓe dokkata ɗumen dépense uji koye mabɓe keɓata sinno so tawi a addi client woodi ko metti ɗum e lawol so haalanima janggo e jaam aɗa waɗa hen kuugal onon mellangaɓe oɗon mbaɗa hen kuule e chauffeur o ma wokko waɗani min de jiimi ko Allah ɓuuri ni mi jooɗimi koye yanadam mi wiita kanko ɓuuri
mi wiita sabu haaloɓe pular mbi neɗɗo woto mantu moƴƴo mum walla giɗo mum e nder rendo wasata mo moƴƴani kono mboɗo wawi wiide ko saba tan jiimi mellanga mo ganduɗa ene rewindo client mum guila Fouta ha Dakar sa heeɓi ko mettuma sa noddi ɗum mi andra sene waɗa réagir caggal mum kono kam aɗa tina ko mettuma ko metti ɗum saba chauffeur ene nodda holto jaroton kori on jettima mbar on dañani caɗele mbal ala ko jejjiɗɗa hen saaha so wonko faljirma kañum darro hen ha keeɓa min mi waddema ko ɗum laabi limtindi aɗa ƴetta ɗo henne kadi chauffeur luwa ɗum tawani nawɗa ko mayɗo ƴetta caisse janano mbiyeɗa caisse o yo artu ɓawo janggo chauffeur yatoɗo salo artirde caisse gonani dugo hay baddunoɗo on o a wawa haaldude muɗum ha rokkuma radio wiyama tan min mi waddi on tan on kaldi o onayima saɗa wawi haalde makko min mi waddama ɗum balɗe sappo e joyyi caisse janano ene hunare ma gendarme ɓe jalti hen o addi ɗum kadi o sali nawdi ɗum hay ɗoytuno ɗum ɗo hande ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene adda fitinaji ene adda kareli janggo e jaam sa yi chauffeur o tan sa woni mum oto aɗa jogui mum guur hay so wi ko assalamu aleykum a ara e dow muɗum puɗɗoɗon haare sofreɓe ɓe yoɓe gartir haqqillaji mabɓe ɓe ganda ɓe nawata ɓe ko bandiraɓe mabɓe yoɓe gartir haqqillaji mabɓe ɓe ganda ɓe nawata ɓe ko dundu suuri mbarodi suuri dundu kono ko caay sayagal mawgal woni ɗo e Fouta même pas 1 mois mboɗo ummo Fouta ñande mum dognan ɗon ko saaba min gari hamin jalta ogo gendarme ɓe garitimo jomnimo par ce que mi haɓani ceinture sauf goɗɗo o poɗɗo nawde oto o fonno wi tan ko grand haɓɓu ceinture ma o kono haala ka woni tan ko he bo takkulte ceinture bi dagay wacce oto bi sinon bañoni on yo yaay fay aɗa andi ɗum wona haala ko haala kantorit ene wawi sellude sëñ bi walla mawɗo jaafoɗa noon haɓɓu ceinture ma o saabu ko ɗum ɓe nanguiri en haala ene wawi yodde ene wawi fewde so hay sinno komi taynoɗo mi haɓɓani ceinture o mami haɓɓu ɗum saabu haala ka ne yoodi somi jejjinnoɗo mami haɓɓu kono ko haalaji kantoridde bo takkul ceinture bi dagay wacce oto bi waddi ene heewi caay sayagal kadi won hen e mabɓe kono beela dognirta ɗum ɗon pop wona gueɗe dewɗe lawol ɗum ene jeeya ko addata accident ji ɗi saabu haare koko waɗata hakkude sofreɓe e client ɓe haɓe poti wawde artirde haqqillaji mabɓe ɓe ganda ɓeɓe nawata ɓe ko enɗam mabɓe parfois haɓe mbiya client ɓe gaare client ɓe gara taw ko oto goto ɓe jogui client ɓe gona ɗon min mi yiɗum laabi limtinde garage oxygéne ɗo client ɓe gara guila 6 heures jooɗo ha 8 heures 9 heures taw oto ala e faaɓe Fouta immi galle mum guila 6 heures de matin guila 4 heures guila 5 heures an ɗum ɗon fof ko caɗele c'est mal organisé ko woni ɗo e lawol Fouta ko ɗum woni ɗo e lawol Ndar ko woni ɗo e lawol Fouta ko ɗum woni ɗo e lawol Tamba ko ɗum woni ɗo e lawol Ziguinchor ɗum woni ɗo e lawol Kaolack kamɓe fof nandi comportement même comportement bonam nedago apprenti ɓe chauffeur amen palasu caggal ɗi ngala yimɓe o ƴetti ko client joguiɗo sac limon sac mawɗo o waɗi ɗum caggal nde ɓe gari kadi ha Linguére on ne tello wonti ko caɗele hakkude makko e muɗum sac muɗum fusi boni limon sari o darani ɗum ni en haalde makko o darani ɗum ni wiɓi tan saɗa wawi ko kocca limon ma min gomi ko yaade lawlam andi ɗum wona golle ɗum wona golle sen ndendi ko en mbawa feccude kadi wona saabu Allah oto ma o a hoccani ɗum ka coɗɗo ɗum ko liggorgal ma min komi joɓɗo kalisam moni fof ne foti hormade goɗɗo o hande to banggue lawol ngol client ɓe mayirta tan ko haade place goto ittama hay so gadduɗa ko sakko sel ko ma jooɓa wadde hande ya Dakar dem dikka hande ɓuuri
tu n'as pas de problème yaade Dakar dem dikka hande ɓuuri ala hay probléme goto jaaha ha jettoɗa walla yaade hande won karuji mawɗi ɓuuri c'est climatisé ene yaaji ala probléme il faut ko enen ndendi golle ɗe enen ndendi nokku o hayso wona meccal ngal wona otoƴƴi wona waysuji ko enen jiidi enen koddi il faut mbaɗon yimɓe respecté fuɗɗorade noon guila e wiyoɓe coxeur uji guila e wiyoɓe ko mellangaji ko hen loriɗa ko hen lorimi ko hen chauffeur o lori ko hen joom oto o lori il faut on respecte golle ɗe ɓe mbaɗi respecte golle ɗe ene heewi bonam nedago ene heewi bonam nedago ene heewi désordre ene heewi désordre ha tengti noon e bawsuji batteɗi nder oto ɗi wona lawol sa haali ni en waɗi en kileneɓe mbiyata ko lawol jaam waɗata accu Mamadou Abdoulaye Dem wini lawol jaam waɗata ko gonga lawol jaam waɗata kono ko heblante koye nder lawol ngol mbiyata ko lawol jaam ngol ko hen bone tawanma waddi a hebloto so accident waɗi tawa hay goto sakuji pawata ko e dow mum sac peinture 50 kilos so yani dande neɗɗo e nder 16 holɗo fayi wona mayet ko ɗum woni caɗele ɗe gartiren haqqillaji men hayso wona golle ɗe ko enen ndendi koye men hay goto e men wawa yaade woppa goɗɗo o mi wawa yarude koyɗe ɗo ha fuuta anna oto ma oton ɓolo a watta e mum carburant anna ɗum ɗo ha fuuta kala kadrude kilene ɓe mbaɗi ɗum respecte kala ko foti wonde hakkude ɓuuri kilene ɓe mbaɗi ɗum respecte kilene ɓe ne mbaɗa mon respecte kono ko ɓuuri ko hewde ko joom otoji en ɓe e mellangaɓe ɓe toñata kilene ɓe sa heeɓi addi client ma joli a heeɓi mandat ma a pari hen saɗa nodda ɓaɗa wullitoɓe ni ɓe nagganma ka kangaɗo il faut on arrête ça bandiraɓe so waɗi ko galtiɗe golle he min ñaguima yafuya so longguede mawde waɗi nokkuɗo wona ɗum jomum yilno hen min jiili hen tan ko mone min foof yoto ko goɗɗo o haqqe muɗum ko wona ɗum mbiɗen ñaago yo Allah yaltin Farba e dow jaam kadi mbiɗen mbiya libéré Farba Ngom libéré Tahirou Sarr mbiɗen ñagonoɓe Allah yo Allah watɓe e cellal kono mbiɗen ñagonoɓe Allah yo Allah yaltinɓe e dow jaam ɓe garta ɓe tawta ɓesguji mabɓe ɓe jokka golle mabɓe enen pop yo Allah rendin men reena kala jiɗɗo bagi moƴƴo pur aɗa woni diwan HLM eko taari ɗum aɗa wawi yaade marché HLM jaahato Polel textile ma heɓ ko labti ko woni gonga kala ko fati e vaisselle kas koppu barade eko nandi hen jahata ko marché Dior ma taw ɗon Polel vaisselle kala koɓe jeeyi ko pur kala koɓe jeeyi ene rewi lawol so tawi gonɗa ko Pikine eko taari ɗum jahata ko marché Sengue ma taw ɗon Nabi boutique Djibi Diallo Nabi boutique 1 Nabi boutique 2 kala ko cohluɗa e tisi ma taw ɗum ɗon kay taw ko tisi ji gonguira e gonga foof ene rewi lawol gonɗa ko Thiaroye eko taari ɗum jahata ko Tali Diallo Picc ma taw ɗon Diawo Dia tisi kala ko cohluɗa e bagui ma taw ɗum ɗon Parcelles Assainies eko taari ɗum jahata ko Seno textile unité 22 eko taari ɗum jahata ko Seno textile ma taw ɗon Bambo Ba gonɗa ko Tingueji eko taari ɗum Bargny en eko oton banggue an Allah foftinima ya Diawo Dia tisi gonɗo Tingueji o saɗa banque ɗo hucciti koye route national o kala ko cohluɗa e bagui ma taw ɗum ɗon so tawi gonɗa ko Nouakchott Allah foftinima Diawo Dia tisi nene Nouakchott Allah foftinima waddi maayo wona keerol waddi bandiraɓe min calmini on min juurima on min ñagani mon Allah kisal min mbi mon libéré Marodi Bossoya woni Farba Ngom Windere TV le monde en miniature.